bela musibal yankoɓe goo asabru alal bala tawi ko muñde e ko wiyete ko jarabuy Allah balliɓe dooma fi qissati Ayyub alayhi salam wone yewtude yewtere Ayyub o mo jame kis wone mum wama asabu e ka memnoɓe heeɓeɓe minal bala e jarabuji durusun darsuji ha heewi lil muminina wonande julɓe kay dena teskoro ben yakuna Ayyub oɗo gorko ndo wonata qudwa on ñembal ñemtinargal lahum wonandaɓe fima yusibu kalko heeɓiɓe kamɓe julɓe min bala in fode ko jarabuji ummide do asmani walla ko wayno rafiji ɓalli woma yatirihim min askamin e ko falendire mabɓe ko heedi hakkude mabɓe e jarabuji e musibaji e rafiji kamɓe julɓe ɓe dañi ɗo machallah ñemtinargal ɗoɓe ñemba are hadis nelaɗo sallallah alih w sallam omo wiya asaddun-nasi bala'un julɓe gande ɓuri sattude yimɓe ko wiyete ko jarabuy bene fawe dow mum al anbiya ko annabaɓe ɓuri muusde ko Allah jeeri bo fawe dow mabɓe wono kamɓe katen ronda ɗum mbiɗen la yukallifullahu nafsan illa wusaha Allah ɓetanta fittani sana kono hattani wona ko ɓetni ala kanko ko soɓi to ɓe gaɗa hattani ɗum waɗi ɓeɗo ɓuri muuse kene jerbore dow leydi Allah ndi reften holɓen summa salihun ɓo laabi o moƴƴino selline ɓe wonno annabaɓe en hen hayɓe wona annabaɓe ko salihin en hen summal amsal joni noon refti hen kala deftuɗo hen to banggal jogade martaba fal amsalu refti hen deftuɗo hen kala tan ɓuri abbade e ɓewɗo si tawi ɓeɗo temedere ɓeɗo nayi capanɗe jeetati kala ha dande capannayyi ɓe ko ɓen gaɓɓoto e dande capanɗe joyyi ɓe fal amsal summal amsal yobtala rajulu gorko ene jarabi ala hasbi dinihi fodde diine makko ɗo tolni Allah fof bala o makko si ari fotidirti ke ɗum machallah yobtala rajulu ala hasbi dinihi macculo Allah yo faam kalka jarabuji gari payo dow makko yo andu kala diine makko ɓuuri tidde ɓuuri moƴƴude jarabuji makko sin gari ko hen pawto ƴeewen par goto guila annabaɓe ha jetta hen nelaɗo ummeɗen to gara seydina cheikh radiallahu anhu ummeɗen to eɗen gara ha cheikh oumar nansuba ƴeewen hole hilfaɓe min jibinaɗen nokku mawni ɗon maawi ɗon hen goto fof wonko addani ɗum dirtude fof ko jarabuji tan an sa yi ɗum hawma kono ala ko ɗum tan annabaɓe mursalin en refte moƴƴuɓe refte deftuɗen kala ɓurɗo moƴƴude diine mum pour muusde ko jaribde yubtala rajul ala hasbi dini fa in kana fi dinihi salabatun somo tiiɗo mo ƴaggo mo dare diine makko jarnimo fof ziida o ɓeydane fi balaihi e jarabuji ɗum woni toɓɓere goo kalɗen neɗɗo woni e diine mum yo faam jarabuji hen pawta enen noon jiiɗen neɗɗo wonde jarabuji kewɗi sikken o ala gueɗal to Allah ɗum waɗi gueɗɗe fawade ma hol ɓurɗo Ayyub en gueɗe hol ɓurɗo sallallahu alayhi wa sallam hol ɓurɗo Zakariya baraɗo machallah hol ɗi ko bitaɗo Yahya kirsaɗo holko ɓuuri Hamza en holko ɓuuri Al-Hasan holko ɓuuri Al-Husayn hallumo jara sa rewi hen a wawa jobde a wawa gaynu a rawata ha tampa mbiɗen bandiraɓe julɓe yubtala rajulu neɗɗo fo yo andu Allah ene waɗama test ala hasbi dinihi kalno ɓuuri jaggirde diine makko ɓen ɓuura sattude jarabuji garoñi fa in kana fi dini salaba so ɓuuri yorde tidde ƴeggude dara siraɗol mustaqim zid Allah ɓeydanama fi balayi enen no wona ɗum cohlen oɗon sikka tan firta par tamin naati aljanna tan puñcan tawa heɓno annabaɓe yewtuɓe moƴƴuɓe Allah yewtuɓe taw heɓani mum an musidɗo julɗo sa sikki ɗum ke jumre gonda mbiɗen pele ɗo ɓe ndewnoɗo min ndewe ɗen pele e heɓnoɓe ko wadde ma heɓe men yimɓe ndewno e guumi ɓaleji kalaji mabɓe loggi hen ma laafaji mabɓe loggi hen wutteji mabɓe ceeki hen sa rewi ngol bolo ko wonno ko inen ɗon tan ka memnoɓe ko memet tan si memanima andu ƴiwtide hoorema aɗen ka juula a ñawata a famgata a heɓata ko mettuma jawdi ma a heɓata ko mettuma ɓisnuma andal gurdam ma gauche droit ɗo mimmiɗa fof ko ɗon ɓurɗo welde eko heddi ko ƴewta hoorema yurnita andu ɗum ɗo wostawde ko ɗum istidraji yataw Allah wonnane ɓeynaɓe lew so ƴetti tufde wonde wuufi fokri ko
ka jaggowo lingo bandotoɗo ka rewnata jungo ko ka ɓeynata ha lingo ɓeɗo modde so gakkam mon nder wonano cekkude wonano ration ko tuufirgal wonno ɗon. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi musidɓe aliyankoɓe jiiɗaɓe fanditare jiiɗaɓe nene baba yo Allah moƴƴanen mbiɗen ko wiyete ko addu'a iza salima min al mawani'i min anfa'il asbabi fi daf'il kurubi. Du'a kay had woni ɗo ɗa ko wana ka harmi bonande ala hen woni du'a tan moƴƴi celluɗo Allah dandam dendagal julɓe ya dandu jiɗɗomi e gañon fof ya rendin kisna o ala du'ade hen ka harmi e ka nandi hen paamin musidɓe aliyankoɓe min anfa'il asbabi ko ɓuri wawde nafde e sababuji fi daf'il makruhi e duntude ko wayno corona ene ka nandi hen ka aña kala wawi wonde du'a wawi ɗum ittuɗo wa husul al matlub du'a wawi rokkude neɗɗo ko yiiloto ko yiɗi ko a andan no duwarte ganda du'a o holɗo fawte fowno duwawde min anfi'il adawiyati koko ɓuri moƴƴude e comprimé ƴetteteɗo pour safrude bawɗo wonde fof wo wonno wiyete duwaw ko gande musidɓe aliyankoɓe adugul bala ay jarmuji jippotode dow men ɗi ko duwaw tan woni gagne makko bawɗo waddema défendre pousa mboya yudafi'uhu omo duñaba o ittamo ɗon woyu alijuhu omo sippire makko ha wartirɗo ɗon moƴƴere nafoore wa yamna'uhu du'a hada nuzulu jippade wiyete ko corona ene gueɗe goɗɗe le corona ko goto le milliards wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu karciji Allah jogiɗi hay goto wawa wiide ko ni omo jogui alhamdulillahi rabbil alamin daaba e daabaji makko wiyaani ko goto daaba ko mawnugol daaba o jiɗɗen ƴeewde ha ganden oɗo Allah subhanahu wa ta'ala holko woni hattan makke mbawa andinde ndo windi asmanuji e leyɗel itiya ɗaw an aw karhan so ɗon beela so ɗon celi en jogui niwa min jogui juɓɓudiɗo mbiye ngara e mayri gonon hen salata atayna ta'ini ɓe mbi min gari min jaaɓi horloge pawɗa men ɗo ko hemin dogat e wayno ka namtoɗo namni wiɓe saaɓe calinoma noon o waɗi univers o ene mbiyata leydi asma kala ko milliards hundeji koode leydi men ndiɗo ke koode ɓurɗe famɗude jeeya sana lewru o wi ɓeɗa jogui daaba e daabe jam ara toɗɗode no faaɓuru toɗɗorto mittellon ɗiɗon tatoni noon kuulel ngel toɗɗorto univers o alhamdulillahi rabbil alamin firti ko ngel kuulel heƴani univers o ko toɗɗoto univers o foof kala tawi ko yito ko faaɓel nenɗa tan toɗɗo ɗum ngel ko manguel o wiyama holto no ɓe jogui coyle muruji woni coyle ɗe ganduɗa ha hunde ala ngal leɗɗe tulɗe goni toon gote coyle ɗe ɓiɗo mofton faabu ndu alhamdulillahi rabbil alamin ndaw doole ndaw hattan enen ko jiitan ko jamme e koode asma wuuji fof so hunde wotere en toɗɗima hunde nde ɗon hol mangu muɗum hol hattan muɗum holko hunde jogui machallah Allah mbiɗen jogui ko wona corona mo jogui gueɗe goɗɗe heƴani en natani on domaine ko siftonorgol tan ha ganden alhamdulillahi rabbil alamin wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu alhamdulillah en ngala jogitari ɓurɗi timmude en jogataki jogitari ɓurɗi moƴƴude wonande julɗo caggal ɗo jaaɓi Allah o tottiri waktuji makko joyi farillaji ɗi ganduɗa ɗiɗo o jaɓi 17 darde tisba taksan futra gueɗe subaka machallah e ko wiya ko ɗeɗo gueɗe jogui islam so darimi majji ala ko ɓuuri wonde jogitari wonande julɗo ko wiyete du'a ko du'awde silahul mu'min ɗum woni jogitari julɗo machallah wonde wiya du'a mukhol ibada dewalde fof sen ndendi watnoma ngaari mbu'o gonɗe nder ƴiiɗe ko du'a wadde du'a ko hunde tinde ballutanɗen du'a e gueɗe men kala en are hadis alhamdulillahi rabbil alamin nelaɗen wi hen addu'a yanfa'u bima nazala wa mimma lam yanzil omo wi du'a en nafa ko jippi ko hoybin ɗum e du'a ne haɗa ko so jippata ɗum jippade fa aleykum ibadallah jaaɓe Allah mo wasi mon jaggi ha tiiɗa bi du'a e ko wiyete du'a noon wadde du'a kañum woni jogitade men e wonɗe ɗo gueɗe baani e ko wona ɗe fof laqad zahara feeñi asruhu
batte fi gawli batte du'a feeñi fi gawli Ayyub alayhi salam do Ayyubi anni minde bimana anni minde masaniya mimi kam yettimɗam ɗo durlor wanta arhamur rahimin ɗon tan ko Allah jaabade fawni ɓen do wini tan ko Allah jaabi ɗon tan ñawde ndimo ko jambirno ko wadde kadi du'a huntinde masha Allah nelaɗo mo dekki omo julno jumaji yaala Allah goto wimba bi e baali nayi fo maayi e Muhammad kokke ɗe juuɗe ɗon o duwi tan asman rigi toɓo jippi toɓi aljuma ha juma arti o moye khutba kadi o darti ɗo wi jonde be baali inen maayi minen laaro yoolade o wuuri jungo makko bangi tan toɓo ngo darti silde fayɗi to bangiji woppimati wadde du'a ene yaawi jaabade gueɗel tata ɓe guila alhamdulillahi rabbil alamin ko reerɗinde yimɓe ɓe e ko wiite ko attadawi safrade wa yadharu dhalika ɗum kadi ene feeñi fi qawli taala konngol Allah wiyanno li Ayyub alayhi salam on wawno sellindema tan taw sababu hay goto jillanen kono o wi ko oro koddu dam fettu duƴƴu koy birindili koyngal ma ha wamo taw no barum rippu koyngal ma ngal ay sababu rippu sewne nde ɓucciti hen o yeri hen o ɓufti hen o selli wadde kay safrade ko yamirode saabu omo wawno sellindema tan hunco yahat taw rippani mimani haydara machallah ɗum ɗon si tawi ko woodi yimɓe heeɓi ɗumen yo cafra en are hadis tadawu ibadallah tadawu cafra de ibadallah heɓe jaɓalla neɗɗo ref heɓatam tan mbiyade wakkilel Allah jooɗɗa mbasa sabbinde sababu safara ko Allah sellinta kon safuluji iɗi jogui sababuji rawahu Abu Dawud Abu Dawud haali oɗo hadis wa isnaduhu sahih tewiya ɗo tumni ɗo ko tumnorgal cellugal nayɓe guele ko mbawten yurnade lesŋaji yusuɗi na Ayyuba oɗo ko jiiten hen ko arrif ko newanade bi zawja worko aɗa foti newnade joom suudu ma wona doole hattam dañƴa fof pawa dow makko ay Allah subhanahu wa ta'ala holno gollodir hakkude mabɓe kamɓe ponno fiyede temedere locol ɗum tan yaltinannoɓe hen o yaltano fiɗɗo jooɗoɗa mo wondi mo waɗi eyyi kanko yalti hen o wi ko mbaɗa kafara no muusi makko wono muusin to muusi ka Allah wiɓe ala masha Allah en jagge hen konngol Allah yukhadhu hadha min qawli ta'ala li Ayyub alayhi salam holko winoma wo khudh bi yadika dighasan jagge jungo ma ngo tamande lim hatima tamang loton keccon en jor ko hawan temde ndinna ɗum kom jogiiɗo balani fadrib bi pira ɗum debbo wala tahnas a yanta wondore alhamdulillah wadde kadi ɗum ɗo tindini ko an gorko ya newana debbo ma woto hollo hattal ma e sembe ma e dow ko an resi mo ɓuri mo doole tan kuɓurɗamo doole fof Allah ɓurma doole ɗeɗo gueɗe fof ɗaccan ɗum hakkille ko bindande ɗe ƴette no waɗi ɗum yewtede ko ha bindande jalta hen e nder ko yewte ko julɓe mbawa naftorade en calmini gallo on juurim eyyi ko wawno wonde hen fof e gardame e qisso Ayyuba ha ɗo kalne yewtere nde e nder ko heewi guitten hen seeɗo paltiɗen cetta ɗum woni ko jaltinɗo ko heddi inen toon en goppi damal ngal natrukul majala li sadatinal ajilla en goppiri seeɗa min hilfa min diine tedduɓe affaire Ayyuba oɗo ɓe garaten ɓe garten ɓe jewten saabu yewtirɗe ɗo gueɗe fof ko ha jettoɗen to sallallahu alaihi wasallam yewtirɗe ɗo gueɗe fof ko ha ganden si neɗɗo dañi bala uji dañi rafiji dañi basal jono jewdi yeehi jono sehlaɓe ma ɓe goppino ɗo walla ɓe goppima caggal ne jinnama ɓe ɓuurimo a jono debbo ñaguima ceergal no ceeri walla Allah ittima ɗo walla ha debbo gorko ma ɗon nandino Allah ittino ɗo walla fini suba o seeri walla jono jewdi ha heewi yeehi walla rafiji gari fof de ɗeɗo bindande ka nafata ha kala hen ko ari ma manta Allah jetta Allah en waɗi yettode ko yettugol mantore kono annabi Suleyman en waɗi mi yettugol ko jettoru muñal woni ɗon ko comme Ayyub alayhi salam ko dañno ko muñal woni ɗon ɗum to ko mantugol woni toon kanji ɗiɗi fof jomumen en dañi hen wiyede ni'mal abdu sadi dañdi ɗum mbata kono ɓeɗo ɗiɗi mbanoni en calmini dental aron dine ma gooye ɗiɗi en calmini dental guiya kalde dente WhatsApp mbawi wonde aduna hen e keɓɓo ɗiɗo o jooji eɗen mbiya yo weluyo Allah wone moon oɗon ñaaga yaafuya goye firoji ɗi ndewani lawol ɗimmel ngel machallah pular o no yettinire ni wayno heewa cagge puujoje nder hen saaha alhamdulillahi rabbil alamin
si ojoji enen juutili keewa kalmo ɗum metti eɗen ñaagui yaafo en ceerani wiide noon kalmo ɗum metti tan eɗen ñaagui ɗum yaafoyo en ñaagui yaafoyo kalen ko puuji walla ko bonnumi ɓe ñaagui Allah yaafo ɓe ñaagui mon ñaagon noon yo Allah yaafo kalen ko rewi lawol si tawi baraji ne hen saabu ko saabi Allah ɓolo mbaɗirɗen ɗum si baraji dañama hen yo sardumo sako ɗum e ɗereji men allahumma amin. Assalamu aleykum wa rahmatullah ko musidɗo moon Mouhamadou Salman Wat jaara jaa jooɗiɗe leegal téléphone in urid illa al-islam as-salatu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.